Yero. Je vais parler avec lui. Dès que moi et lui, on est ensemble là, on va parler de tout. Je vais causer avec lui. Je vais lui dire, voilà, maintenant tu vas passer 2 jours là-bas. Même s'il veut, tout ce que je vais faire ici la nuit, tout ce que j'achète pour lui là, je vais acheter, il va amener ça là-bas. Ah, si tu fais ça, ça sera dans ton intérêt parce que tu ne vas pas rentrer en Côte d'Ivoire. Je ne rentre pas. Mais si tu ne fais pas ça, les gens du village vont te chasser ici, nange hoore kella. Je ne rentre pas. Ça, même, je te le dis. Mais lui, il fait les problèmes de sa femme là. C'est qu'elle crie et fait tout ça là. Elle doit changer elle aussi, oh. Et en tout cas, c'est pas de ma faute. En tout cas, parle avec Yero. C'est ce que je te conseille. Tu sais, moi, je ne veux pas que tu rentres en Côte d'Ivoire parce que ton grand amour là, il est ici. Ah, parle avec Yero. Il vient et qu'il passe la nuit avec Boubel. Je vais parler avec lui, c'est bon. J'ai compris. Il faut faire ce que je t'ai dit. J'ai compris. C'est moi ici. Je suis ta maman. Si je te demande de faire, il faut faire. Tanti, je vais le faire. Tu auras la paix. Toi et moi, on n'aura pas de problème. C'est tout ce que tu veux là, je vais faire ça. Dis à ton tailleur là qu'il va faire les mêmes coutures pour moi. Tout ce que tu veux. Mais tu ne vas pas partir. Parce que moi, aujourd'hui, regarde, c'est moi qui a cuisiné. Eh, c'est toi qui as cuisiné? Bien sûr. Qu'est-ce que tu as préparé aujourd'hui? Aïe, du riz au poisson. Ah, eh, assis. Pepe, eh? An ka dem. Eh. To, to, to. Eh. Dar, dar, dar. An kaldami noon. Yalte dewgal am. Yalte dewgal am. Min nannuma e dewgal am. Min nannuma e dewgal am. Ko ngarda ar lijjiti ar wiye ɗo o yo waɗ yontende. Asmi yo resto. An jibinimo. An jibinimo. An hoto pawɗa wiide mi haalta e dewgal ma? A haalta, mi wimami, oto haal hen. Oto haal hen, wimami. An a lijjiti an dewgal ma an. Min so wonani a lijjiti an dewgal ma. An dewgal ma, gorko ma nan ɗo 10 ans omo ni Amérique. Est-ce que wona ko an tagi mo dog? Est-ce que wona an tagi mo dog? An ɓuri kam bonde nen. An dewgal am no heeƴe hunuko ma. An dewgal am no heeƴe hunuko ma an. Lo, c'est après. Yero. Après. Yero he. Woto ma dartinanam mbeddo o ɗe kecce ma de mi haalnima noon nani. C'est les premières, c'est les dernières fois. Aɗa ara ɗo, aɗa wiya debbam, aɗa gera. Anni mi baaba galle, wona ka. A ruttaki, Allah ne seedi a ruttaki. Ɗo dartoɗa mi haalanma ko hubbata taw ñifata, taw wawa hen hay dara. Mi reglani, et puis galle mon, an, ka hasido. An ka vrai hasido, bébé. An ko min mbiɗa. Non, mais ka hasido, parce que min, ne ngarannomi galle ma, mbiyanoɗa kam yaltu gallam, e wey, o boy, a fotani, e o, i, o, ele, aɗa wofa e dewam. Min tawi wofe dow ma. E wo, wo. Joni mi resi boyo, ko boyam, aɗa ƴeewa bokkude. An mbiɗoɗa ko, aɗa ƴeewa bokkude. An yiɗi bokkude. An min sa rewinino dewgal ma lawol mo mi arana mi haala. An e o on jiiɗa yum. Wonno a sellani. A jin on jiiɗa yum. On jiiɗa baaba. Ah, e hande aɗa wawi no Côte. An. Ay o. Ka woni ko responsabilité yam ballam. An ka ongoye. Mbi ballam o woni ko responsabilité yam. Sa waɗani ko woni lawol mi hattoma. E ongoye. Wawa yaade. Ani min tawa kam ɗo mboɗo haalde ma. Yaway. Neɗɗagal am. Wa yaway. Ana sellani. Ana sellani, aɗa wayno gese orange ni. Aɗa yaha tambina caggal. Gila nden. Mayde ronde ma tawi. Yo mayde ronde ma an. An ɓuri kam bonde nen. Yo mayde ronde ma an. E wiye ka diriyanke, diriyanke, aɗa naata e ka fotani naat, aɗa naata e dewgal janane. Boy. Boy, en jeeyi. A ɓooyi de. Ah, boy, min kay gayan, min kay mi ronki faam ɗum quoi. Aɗa anndi mo kawɗum? Ko waɗi aussi? Parce que mi jooɗo. C'est quoi le problème? Min so mi haalnima a yeddat kadi. Ɗum tagi ɗo hen, hankadi min, ça y est quoi. Kaw mum Yero oɗon. Kadi, a faamani? Mi haalna, mi haala. Gila mi annda Asimi are galle o, mi annda gila o resi Asimi. Ha? Affaire de yontande jooni, Buubel, hay, Buubel yeyata Yero. Toon tan o woni, to Asimi, manam so yontama to Buubel o yara Buubel. Eyi, hay gooto yiyani mo. Hay yimɓe galle maɓɓe natti yiide mo. A faami? Jooni noon mo haalnami ɗum pour enen, mi annda pour njehen kalden e oɗo men, min kam gayan. Enen ko mbawɗen to? Ɗum fof ko an nak, a faami? Ɗum fof ko an addi ɗum e am. Parce que min gila ɗiɗo affaire uji puɗɗi, min affaire uji am fof gayan ko jiiɓi quoi. Min kay jooni problème mo Yero e Asimi e Buubel mbaɗi fof ko min addi mo quoi. Ah, ko en a lori yimɓe rek quoi. Min kam mino anndi hay ni so Asimi jibini ko enen njahata nginnen boobo. Ah, enen kay gayan men diwi ɗon kay. Ko enen wattu ɗo kala ko watte toon fii Asimi Yero hakkunde maɓɓe problème jam ko enen. Min kay ɗo jooni, njehen tan, acca. Njehen boy. Je vais pas le faire. Je vais pas le faire. Je vais pas le faire. Va les vieux, les va les vieux, les aller, les retour, les gauche, les droite, les jaunes, les noirs, les jaunes, les noirs, les jaunes, les noirs. Je suis les horreurs de la noire. Parce qu'ils ont, si ils ont parlé ça aux sages du village là, ils vont me chasser ici de. Personne ne Il faut que je parte. Personne n'ose te faire les sortir. J'ai parlé avec tout ça, c'est les bébés. C'est les bébés qui les manigassent. Avec la fois passée, je l'ai attrapé sur les rues. Je l'ai dit, à partir d'aujourd'hui, ne rentre pas sur mon mariage. Je te casse le gosse si tu rentres sur mon mariage les prochaines fois. Si, Tante bébé, c'est elle qui a dit ça. Quelle tante? Il ne te connaît pas. Il est de la village. Il n'est pas cette tante. Il te... Et puis, qui lui a dit que moi, que toi, tu passes là, je te C'est un cukalel. C'est pas les mawɗo. C'est un cukalel. C'est le doté de mawnude tan. Les caggal, les fesses. Faut pas dire Les ça. Grands fesses rek. Les grands fesses, ils se disent que les mawɗo. C'est pas les mawɗo. C'est les sukaaɓe tokos. Mais faut pas dire ça. Tu sais maintenant ce qu'on va faire. Écoute-moi. Lui, il est amoureux, était avance moi. Moi, je peux l'accepter, bébé. Il est avance, il est amoureux moi. La vieille là. Que le vieil, autant il était petit. C'est pas le vieux, c'est les cukalel. C'est les cukalel. C'est les fesses qui le fait grandir. Les fesses. Maintenant, Je ne vais pas accepter laisse ça. Tomber tout ça. Non, je ne peux pas les laisser N'est-ce pas, tomber. Tous les nuits, je t'achète du viande, du poisson et tout ça là. Non, elle pète les nuits. Elle pète. Je vais acheter médicaments pour elle. Elle va plus péter. Non, elle pète. Elle, même si tu les goussons, elle pète. Non, non, moi, Par les bouches. Je vais parler avec elle. Regarde, le soir, moi et elle, là, je vais l'amener, on va se laver bien, on va faire des parfums, on va changer nos habits. La nuit, je vais acheter médicaments, elle ne va plus péter, même pipi, elle ne fait plus. Tu as compris? Non. Je vais acheter viande pour toi, je vais acheter boisson. Tu vas manger, tu vas... Elle ne sait pas les préparer, les manger. Non, non, Les omelettes, zéro. Je vais faire ça, je vais faire ça, je te donne, comme ça tu vas amener avec elle. Non, non. Tu vas amener là-bas. Non, non. Vous allez manger. Non, non, je ne vais pas les passer les nuits. Non, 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 tu vas passer. Laisse. Jusqu'à que les gens ne parlent plus. Après, tu vas venir. Dans les chambres, je suis venu. Il faut venir, d'accord. Comme ça, on va continuer à causer. Je t'attends. Oui. Ok. Il y a les cuuraay. Il y a tout là-bas. J'ai acheté même les boissons. Eh, Meldi. Ouais. Ça va? Cool. Juma. Ça va, oui. Mbaɗɗa? Ko ngonɗa? An aɗa yooɓi kay? Kaw mi faɗani haw yalta juma mi haalnamo goonga haa leera. Mi haalnamo goongooji 10 quoi. Ko kewi kadi? O kaw o yehi jama kono kala ko juuli toon Allah jaɓata. Ala. Allah jaɓata. Non, aɗa wiya. Allah jaɓata. Allah yiɗa seeɗa naato e dewgal yimɓe tan ara lijjita heen ka fotaani lijjitde. Holɗum kewi kadi? Non, holɗum kewi? Kamɓe fof aɓe seŋo yam. Gila no ndesmi o debbo français, kamɓe fof goto kala no wiya woy. Poɗɗa ko waɗde balɗe ɗiɗi to Buubel. E ɓe ngara jamma e ɗiɗi e ode o français. Ɗo balɗe ɗiɗi, balɗe, mbimi min woni, min resi. Min jeewata no foti balɗe, so mi welaama mi waɗa balɗe 10 to asir. Ala, ala, non, non. Wona noon kay, Yero. An resi walla ko min resi? Non, mais Hol desɗo? Ko min resi walla ko an resi? Ko an resi. Eyyi, jooni wona min jeewata holno foti balɗe mbaalanmi ɗo, so mi yeehi kadi mi ƴeewa holno foti balɗe mbaalanmi bannge goɗɗo. O, omo looto, Asimi, omo looto. Buubel loototaako. Jooni no waawi waade fof, aan a alaa droit wiide aɗa waala ɗo rek, aɗa wona ɗo, a yahata e Buubel aussi, ɗum wattaake. Holko tagi? Wona hol desi? Hol desɗo? Min mi anndaa fof de, mais diine kam. An a resi. Diine haala. An a resi. Min jogum dossier jooni. Jooni a suwa resde, a anndaa holko diine haala e dewgal. An ka célibataire maayɗo ka, an to ngonɗaa ɗo, so a maayi ɓe ngubbete direct, ɓe lijjitta hay dara e maaɗa. Parce que ka célibataire. Min mi wona célibataire, min ɓurma anndude ko woni e dewgal. An a anndaa ɗum. Mais ɗum kam wattaaki, ɗum kam mi nani ko affaire ɗum ɗon. Kaw am hannde so yalti ɗo, so taw mi kasta gel makko tan. Kaw ma an, ko kaw ma wi déjà kaw ma. O naate jama. An kaw aɗa nanami. Ko juulirɗaa ɗon ko Allah jaɓani, nelaaɗo Allah jaɓani. Depuis duuɓi 4 nani min kaɓani. Parce que jooni o natti, dernièrement nde min haɓi nde. Min fii mo womre hunuko. Ñiiri makko diri saami gila ndeen omo reeno. O haala tan, o buubo tan, kono o reentoto. Yero, ƴewron kaw ma, fiya kaw ma. Mboɗo fiya mo kaw. Ɗum wattaake. So waɗaani laawol komi kaso gel makko, wonaa ko woni kawam ko, wonaa ko woni ko, la Ɗum ne hersini quoi. Ɓe mbi sa wari añɓe ma, sa wari añɓe ma, ko banndiraaɓe ma ngarato gas. Ɗum ko tindol. Bardo añɗo mum fof, ma galle mumen gas. Min noon, après noon, konngol ngol, mboɗo nanano ɗum, mais ndeke konngol ngol ko goonga. Sa ƴeewi, min añɓam, añɓam koye galle amen woni. Kawam premier, goggomi Yaasin, Buubel troisième. Buubel yiɗa kam. Buubel yiɗa kam. Yero, annen, Yero, annen. Ɗum tagi mi tottatamo dépense. Hay so mi dañi, wayri dañde dépense, kono so mi dañi mi tottatamo. Ɗum kay wadde on, est-ce que dewgal mon ne dagi sa an wadde? Parce que ɗum noon, wadde ceeron ni sa ɓuri. Ɓuri. Min ɗum jiinmi ni. Ah, parce que ɗum jiinmi ni, min ceera ni. Mi heddoto e debbo am français o. Omo laaɓi, omo waɗa cuuraay. Fara e makko, parce que ni no mbatta ni, wona noon de. Ar mi haalan ni. Foori. Wona? Asiri. Français o. Foori. Ko holluma? Won ko holluma mbe? Hollu? Foori. Hollu ko? Holluma, holluma? Action ŋaaji. Holli kam action ŋaaji. An kay mo jiimi, an won mo Omo yooɗi kay. Omo yooɗi, omo laaɓi, omo yooɗi. Ah, yooɗde kay omo yooɗi, machallah. Voilà. Kono tan ko. A yii mo? Mi yii mo kay. Mande a jeeri mo? Non, non, jeer, non. Pourquoi aɗa wiya omo yooɗi? Parce que an wi omo yooɗi. Hay, min mi yii mo, an sa, an waɗi ɗum confirmation. Mais jiiɗo fof ne anndi omo yooɗi. Ɗum kay yimɓe fof ne nganndi ɗum. Non, Yero, an. Vraiment, jalni quoi. Mais accu coow quoi, accu problème uji. Waɗa. O, kaw Alsan. To ngummiɗa jama ɗo? Jama. To kaw woni, on nder? No juula e? Ala, on juuli ha on pari won? Ko haɗi mo yaltude? Omo anndi ko mboɗo mi faɗa mo ɗo. So yalti ɗo, komi kaso giyel makko. On koye wirdude? Woni koye wirdude. Ko wirdugol tappere, omo anndi mboɗo faɗi mo ɗo. Mi wi mo yo naat. So yalti, o mawta om ɗo, min règle ɗum entre gorko e gorko. Omo donc. Ko woni? Ko woni kawam koko waɗi yaɓate quoi. Batte holɗum? Kawam koko bonniri, wallahi. Ono mawɓe wuro ngo, on kalani kawam gonga. On kalani kawam gonga. Kawam o poton ko haalde mo gonga. So mbawi sali, mbaɗon e makko kuugal, kason gel makko ha o règle. Jaltinon mo wuro ngo. Kono wona ni, omo ara e jama o, oɗon goppa mo omo juul, te kadi wona julde. Kaw makko julɗo, omo janngi. Omo janngi. Kaw man janngi. Ah, on ko affaire billeejo yaagal tan o waɗa ɗo janngaani hay dara. Renndi noon. Renndini amen. Min resi. Min resi buube. Ha? O walli kam e taŋe ndesmi lembel. Eyi. Eyi. Nde o walli kam e taŋe ndesmi lembel nde, o wi kam jooni, min potmi ko waalde balɗe ɗiɗi to buubel, mi waala balɗe ɗiɗi e debbo am français o. Mbimomi, buubel laaɓaani. Buubel wonaa debbo laaɓɗo. Buubel kadi omo wonde e ñaw. Ñaw o kanko waawa anndude sabu o waaldaani e buubel, min waaldata e buubel. Min jogii debbo am. So mi welaama, mi waala to o balɗe 10. Mi ara to, mi waasa waalde ɗoon, walla mi waala ɗoon balɗe gooto, mi yaha laawol am. O wi kam l'islam. L'islam wiyaani noon. L'islam wi ko balɗe ɗiɗi, balɗe ɗiɗi. Mbimomi l'islam haalaani noon. Eyi. An ɗum wonaa ñaw. L'islam wi, l'islam wi ma. A nani no wi, kaw ma wi noon, l'islam wi, mbaala to balɗe ɗiɗi, mbaala ga balɗe ɗiɗi. Ko ɗum l'islam wi. Ala. A waali to balɗe ɗiɗi, mbaala ga balɗe ɗiɗi. Ala. L'islam wi. Mbaala no waalirte? Ala, ala. Ka waali ga jooni. Ala. Ka waali ga, ka fini. Taw ga jonɗa. Suba ala on ɗo jara njaha oya. Ala, ala. Wona noon, wona noon yaari. Wona noon yaari. L'islam wiyaani noon. An noon jooni paami holko tagi waare ma nde ranwaani haa laaɓi. Ranwa seeɗa, heddo seeɗa. An kay waare ma nde yawata ranwude. Ya, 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 ya laawol ma, min ko kawam padan. Kawam jiɗmi fiili. Wayno laaɓ elle potiyel sukaaɓe ni, aɗa wiya laaɓiyel ma ngel. An ko chauffeur tan, ko an ko oto ngannduɗaa, a anndaa e l'islam, ko oto ngannduɗaa. Ya laawol ma. Kawam parami ɗo. O anndi de, o yaltata. Jama o, o jogorani yaltude. Je vais parler ça à mon kaw. Nasara, je vais parler. Kaw, ko gasara, gasara de. Ko gasara, gasara. Ko gasara, gasara. Ni yahara, ni yahara, ni wawa yaade, yahara kadi ko yahara joji nen dum ley. Gila joni, parce que ni yahara. Holko yahara? Yahara. Holko yahara? Ni wawa yaade mbimi. Won ko yahata tan, sa waɗi ko yahata, yahat. Ni wawa yaade. Ni gasara koy. Ko gasara. Ko gasara o tawi kam. Hande, hanki hol jonte ɗo. Wona buubi oɗon kaali yomi to ɗum o yontande makko. Hanki mi yehi suudu makko toon mbaal. Ɗum ko force. A faami? Hande ko toon mbaalo yanmi. Wona. Joni, min asimi mboɗo wawi wirtade mo e galle o taw mi haaldani e makko. Joni e ñalawma. Hol mbiɗo hoto a haaldata e O wi o tawi mboɗo jodde asimi am mboɗo haalde e makko. O wi kanko yonta mi fotani haaldude e asimi, potmi ko woppude ha balɗe makko ɗiɗi gasa mi fuɗɗo haaldude e asimi. Ɗum no won. Ala, ala, o wiyata noon, wona noon, wona noon, wona noon. Non, o wi, o wi, o tawi kam, o Yero, wi, Yero, o Yero, wi, Yero, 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 aɗa sikki wona e ma woni. Holli ko? Yero wanni, wi loy, sa wi loy, sa haalde asimi, o wiyata hoto haalde asimi. A nani? Te Yero joni, joni Yero feere wotere ne woodi. Aɗa andi an ko mbatta? Dañ suudu woru wordu. E maɓɓe jontaɗo fof tawma toon. Ɗum ɓuri sirde. Kono cuuɗi maɓɓe ɗiɗi, ni fewata. A juumat. Joni ƴeew suudu ma an cer an. Kamɓe moni fof suudu mum yo jogo. Joni kala jonta tawma suudu ma. Sinon a juumat, a jawdirta cuuɗi ɗi. Ɗum gañanmami. Gañanmami gila juumde. Te sa juumi tan ko ivoirien. Bubel kam waɗno. Joni ƴettu huɓeere wonde nde, uddit suudu tati ɓuri nan toon. Mbaɗa ndu suudu wiyete ko wor wor, a nani? Ndun suudu joni, an hoɗat hen, an tan e bagage ma. Kamɓe hay bagage maɓɓe wonta toon. Joni noon kala jontaɗo ñanto ha feewa, kañum e bagage uji mum ara tawma toon. En sarwo. Wan noon ɓuri. Est-ce que min kaw, min ngarmi nde mbimami, est-ce que mboɗo sohli miijo suudu wor wor, saka suudu war war? Joni aɗa andi ko tagi wiidema noon. Ko tagi mbimami, a haalde e hoore wiyami ko tagi. Min ko kalanmami e ko jabata kam ko, way kon mboɗo haalanma gorko aɗa jaabomi debbo. Way kon mboɗo haalanma Amérique aɗa jaabomi Afrique. Way kon mboɗo haalanma France aɗa jaabomi Botswana. Kaw, sa reglani assiyo o, mami fiimo ɗo ñalawma kenda wasi o wawa hadde mi haaldude e debbam. Geɗe mon o ko debbam. Debbo ma, ma o ko debbam, ha? Ko debbam, ha? Wona sukam, wona gelam, ko debbam. Ko debbam wi. Ƴeew, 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 heɗo mi haalam. Anan. Feere pew jammam ɗo ndi, ko an gonmi e wallude. A wallani. Seɗa walla wimo yo woppu mi hadde o. Ala, wawa hadde mi haaldude e mum. Ko way ko ronki ko famde ko gonɗa e dow mum. Wona ko an, kañum jinganda. Kañum je, parce que o ko français. O hoɗa ko ɗo oɗon jinga. An yo bébé yo, bébé kam, o wonta arde ɗo omo haala, o mawnin dote. Mi haalnimo ko kalantumomi ko, mi wimo les gros fesses, les So wonano bébé noon. Gasi. So wonano bébé. So wonano bébé. Way, mamma yo. Sukaaɓe taten américain ma ngas noon no asmi. Yo ɓe ngas. Bébé tan dogi hen. Ɓe mbawa hen haydara. Saɗa wawi noon. Min o yiɗi. An, taw gilni jimineɗa ha joni, gel tan, gel, musidde déplacade 1 mètre pour arde jewɗe ma. Hakko ma ala. Yero. Ya. Ya. Joni ya haal gasi ya. Ko woni? Yero, ko mbatta ko wona laawol. Holko mbaɗmi? A fawani ɗum e laawol. Holko mbaɗmi? Eyi, min, so tawi mi yontaama, a ala droit haaldude e makko ñalawma saka jamma. Eyi, hannde ko min yonta, ko min yonta, a fataani ɓadaade mo. An aɗa selli. Pourquoi je dois pas les parler? Je les parle dans les journées. Tu comprends le français ou bien tu comprends pas le français, toi, tu es con, tu es con, tu es ignorance. Tu es ignorance. Yero, woppu haw yonte, kala farayse. Hannde ko ñalawma mam, hannde e janngo ko min yonta. Min konko so yontaama, min mi wirtete ñalawma o. Comme si mi anndaama, mi ndaarataama ni, ko tawi o waawa waɗde noon? Ko mbaɗɗa ɗiɗo jupon ŋaaji, mi annda jupon yaltata, mi annda ko kilotel mbaɗɗa, mi annda o dow. Reenomi. Reenomi an kilotaaji ma ɗi. Ala jupe, ala wuddere, ala milisette, ala milisette, ala jupe. Ma chérie, il faut se rejoindre à nous. Nous, on cause seulement. Il faut venir causer avec nous. Cause, cause. Balɗam ɗiɗi, Balɗe ma ɗiɗi. Woppu haa balɗe ma ɗiɗi ara konsa. Balɗam ɗiɗi. Woppa mi konsa. Lundi, il va passer chez toi la nuit. Donc la journée, on va causer. Si tu veux même, on fait du thé. Paasani. Paasani. Ko min yonta balɗe ɗiɗi. An nde jettoɗa balɗe ɗiɗi, est-ce que mi ndaarimo? Hein? On peut rester dans la maison sans causer. Ɓe konsam. Konsam. Nous tous, on va causer. Tu viens, on va causer, mais toi, ton problème, c'est que tu fais, tu es comme un oiseau. Vous, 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 on te voit pas. He, aɗa ko jimmi haalande ma. Ay ko jahata aɗa arta aɗa waɗa wus, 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 aɗa ƴeewa. Min yontande ma, mi waɗani wus, wus. A nani? Mi waɗani wus, wus. Yontandam, yaltin hen hunuko ma, jaltina hen ɗemngal ma. Moi, je te gère toi. Je te gère toi. Toi, tu ne restes pas à la maison dans la journée. Tu es entre ces quatre maisons-là. Tu es là-bas, là-bas, là-bas. Lui, il reste seul. Moi, je suis là seul. Je cause pas avec lui. Moi, je reste pas mariné. Moi, je reste pas ton mariné. Moi, je reste pas ton mariné. Aɗa anndi ko kaalantumami. Mami haalan ɗum kaw, so ko jaltuɗo, so ari mami haalan mo. Jamma jeyda, a jeya ñalawma. Ñalawma, tous les mondes ndendi ñalawma, Manel en ko hen jeya. Kaw en ko ñalawma o jeya. An jamma jeyda, hanki jamma. Mi ari toon. Voilà. Mi ari toon, mi fini, mi fini. So mi fini, ko mi pindo. Da ngeen a ref mbaa ngeen leen jaaxal. Waaye yow, holi on? An ko kii? Ma ne, holi on? Ginnaaw mi noddu ma, Père Mbaye, Père Mbaye. A nanaani mi? Nuyoob jàmm, nuyoob namme. Lan mooy seen problème? Ko kii? Ba ngeen topp sama ginnaaw, di ma jollu mberu, di ma woo ci mbedd. Dañu laa soxla nag, père, yow tamit. Coow li ma waay. Ça va? Yéen laay déglu. Waay. Ça va bien. Annos. Alhamdulillah. Ça va bien. Machallah. Mais ginnaaw mi mbiima Père Mbaye, Père Mbaye. Benn laa gis. Aɗa masko min ni en, ko mi mbaɗma? Waaw, woote bu yàgg beeg bu rëy bi, lan moo ko fi waral, lan la? Dañu laa gëj a gis. Waaw, da ngeen maa gëj a gis, maa ngi ni. Maa ngi ni. Nice. Xanaa danga ñu mere. Ko kewi? Wax leen te ngeen a wax seen soxla waay, man damaa ne ci yoon. Jooni change, mi anndaa ko holɗum kewi. Holɗum problème ma? Wax leen seen soxla, bu dee da ngeen maa soxla. Damay dem. Waaye, o loobi de. Non. Mo wanni ñangal de. Sinon, naka fuur mburu o? Maa ngi ci jàmm, maa ngi lakk. Maa ngi fournir. Moƴ. Ñi ko bëgg di ko lekk. Alhamdulillah. Xam nga lan la? Bu leen ma rey ba pare di ma jaale. Yëfi imbécile yi ngeen may jéem a jaay, man maa leen mag. Seen baay yi sax maa leen mag ak seen maam yi. Doo leen def li ngeen def ba pare. Def ma ndànk. Doo leen def li ngeen def ba pare, ñëw di ma seeñi bañ yu weex ak di ma jaay yëfi saytaane. Hollu min mbaɗma? Hollu min mbaɗma? Xamoo leen li ngeen def? Ndaw si, doo leen def li ngeen def ba pare, ma bëgg ko, ngeen ne ma fi ñukk nit ku dem jox ko dof. Ba pare taxaw di ma indil ay problème ak i nanga ngir loolu waroo naan yow yaa mag suñu papa. Te yaa leen mag. Waaw. Te ñun ñoo bokk programme. Ko mi pindo. Yero yontande, hay ñalawma ko heen jeya. Aɗa anndi ko kaalantumami. Mami haalan kaw, so kaw haalanani heen, mami kasdo giyel ma, ma ñalawma kendew. Annda no mbami hutaade mo ni. Il faut faire du thé pour ton mari. Toi, tu pars chez les voisins là-bas, tu bois du thé là-bas. Annene te, ay min, mi yiɗa waddude ma. Thé, ataya. Eyyi, eyyi. Fais pour ton mari, comme ça, tu vas rester. Mi faw ataya. Ah. Yo ar Yero, ayi, hay konko omo anndi ko mbaɗɗa ko wona laawol. Mais toi, tu restes là-bas chez la voisine là, tu restes là-bas. Il faut rester, tu fais ça, comme ça, il va boire. Gon. Ah, c'est ça, moi, je veux. Tu changes, tu deviens une femme. Faut pas chercher des problèmes. Yero, a nani? A nani? A nani? Hay konko ngujjata yontande ko welaaka. A nani? Neɗɗo, a waɗat laawol. So a resi rewɓe ma ɗiɗo, a fondat. Ɓay ñalawma o min so yontaama, min ndaarata, min lijjittaama. Ñalawma o ko yontande jeyaa.